ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ñamanari saare alpha saare damba touba saare demba wulli weste saare gueɗa saare suuna ko waktu yoni ha to fas kame ngabu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal huwa mouhammed sisa gardiɗo leydi maroc ene tijja jillu mum kikiɗe hande o e lamorgo leydi sénégal jillu balɗe nayya wonande nokku awo garɗuɗo toon to sumbe joom ma hollire ɓiɓɓe leydi ndi ha toon to jamñaƴo nokku heblo sukaɓe gendidi to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi udditi zone tama yaha taw ko nokku gasirɗo kanŋe wonande ɓiɓɓe gendidi ne wonde nden kay kisal ɗum ko ñalawma hanki o to leydi mali laafaji mbulaji tati mbasi pittali mumen ɗin laafaji mbulaji jiiya ko toon to leydi sénégal joye mabɓe gañima ɗum ko nokku biyeteɗo sogo biya ne tawe nogas e jeenayyi kilométre hakkude mum e bandiagal ɗon ɗo ɓe jano oɗo yaade to leydi guine conakry police fawi juuɗe mum e fedde bandiji awoɓe e postuji jenani kamɓe galleji jenani e nder conakry kamɓe noon ɓe nanguira ko ɓornadeɓe tiniji mintereɓe kam ene wondi e armeji ɓen koninkoɓe kamɓe noon koɓe jamburu en kabruji men manam en ha to côte d'ivoire burkina faso soudan ma en jaa toon jolam jaɓeri toon to israil hakkude men e palestine jamma hanki o kuure condi ha yooɓi pittali jeenayyi taw ko palestine naɓe musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ciggam nangue wolgue jaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue jaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi turki ciggam nangue wolgue jaw e gardegola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marqué allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marqué turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɗirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue jaw ma heɗen ko laaɓi ciggam nangue wulgue jaw hayso tawi woni woyniduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue jaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue jawa ciggam nangue wulgue jaw ko équipe dariɗo mo faltaki mauritanie sénégal mali gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue jaam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi whatsapp walla jokkodira e numéro leydi mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue jaw e jeese meɗen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynatno to sami hocce koɗɗan nentino leydi e leydi allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon maître adama balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître adama balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal kiline makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambie to nokku biteɗo Serekunda
waɗɗani Serekunda e legal biyetengal nema kunku sara juma alkali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettoɗa maître Adama Baldé nde safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustoroɓe ustораɓe gorako e yaɓo yitade koye mumen maître Adama Baldé ne yarana ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître Adama Baldé joni mbiya alhamdulillah maître Adama Baldé ne yawre ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabruji maître Adama Baldé ko moƴƴuɗo longal joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre e fannuji kala maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni o tawi to leydi Gambie mbiɗen to Serekunda e legal ne wiye nema kunku sara juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître Adama Baldé so leydi Gambie mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e maître Adama Baldé to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83 maître Adama Baldé ne wiya dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook mbaɗa ko maître Adama Baldé jenguinen Fuladu ma yi toon gueɗe payjude ne waɗata maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teyya hewɓe ceetima gila tan nani gorel teyya mbatti yarde ɗuma jii hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel teyya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwreken to koridinoro way kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel teyya janggana hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com sa yiɗi hebde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00 221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niassa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sokarol Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel teyya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase ɗiɗi colte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV to hello mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba son jeehi to YouTube son tabbi Weltare ɓiɓɓe fulɓe
mawjitona tengade kon woni a sen moɗona yogay nokkuji kolliri hanki kikiɗo lewru ndu darima hande alarba o woni go lewru sabana ndu ganduɗa nde fulɓe mbiyata yawa so tawi ma yi tan ko korka rewi hen oɗo sa noon ɓerɗe kewɗe ha tenti ɓen sosoɓe nana tan taƴira seeɗa seeɗa gam huldeɓe wonande lewru korka isa yankoɓe kañumenne puɗɗima hande o korka mumen ɗum ko caggal hanki o ndeɓe mawnini mardi gras hande ɓe natani korka mabɓe e ndera jokli a windere kala ha tenti noon ɓen isa yankoɓe taweteɓe ndera leydi sénégal noddado limamullahi nottama ɗum ko hanki o e hande o ɗum ko caggal ñalawma hanki o toon to Cambérène ha fayenma toon to Ngora subaka hande o ko toon to Yoff kamɓe kala ɓe moɓodiri kono kadi ɓe noddi ko jaam e kisala ha tenti noon to banggue needi e ruttinde ɓerɗe yimɓe kala faade Allah subhanahu wa taala kono kadi ɓe dippi e rogere needi kame jaam nde tawnoɗe henna gueɗe so tawi laatima e ɓi adama tan jaam dañete nde tawno kalɗo jaam ala hay goto wawata wurde ɗona ko ɓoyani ko tan ɓe juɓɓini conférence mabɓe mawɗo no fewi gam timminde golle mabɓe e tawtorede nelaɗo hoorejo leydi Sénégal woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ɓe kestitini kadi wonande erago mabɓe faade jaam e ndera ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal ɓe kolliti weltare mabɓe galleji khalifaɓe diineji leydi Sénégal kala wonande nelaɓe mumena ceedama e nder a nokkuji mabɓe kala ko ñalawma hande o wonande ɓe gaynata golle mabɓe kamɓe ɓen a layen ena ha joni keddorɗena koye leydi Sénégal jehetena ko ha toon to Sinthiouba mamɓe taw koye micro RTS kene tolno e lebbi jeenayyi oɗo hen projet ko ummina taw kadi ganduɗa ummini ɗum ko fate banggue pisciculture ko fate banggue nehde liɗɗi oɗo saha finoɓe to Sinthiouba mamɓe kame diwan mum kala jalti e caɗele dañde liɗɗi wonande liɗɗi guiwannoji e firgoji gila to Mbour ha to Ndar mbaala e lawol ñalla e lawol yimɓe ñalla fadde o saha a hoccat pañe ma tan paya to ndun weyndu awetendu mbawa sodde liɗɗi kecci guurɗi taw kadi serani jaɗɗo e jamanu ñamminaɗi ñamri wandi fayida ɗum noon koye fédération de rewɓe wonande gardogola Khadijatou Talla ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi ɗum ko caggal nde laamu leydi ndi ƴetti pellital umminde on projet mo ganduɗa waɗi kene tolno e lebbi jeenayyi hande o ɓe jiiti hen gartam mabɓe mawɗam no fewi haɗani ɗon tan ne waɗi toon guese sardiŋaji moƴƴi taw ganduɗa ko liguimaji kecci bawɗi daneje e ndeka wuro ngo e ko taari ɗum kala gouvernement mo Sénégal kikiɗe hande o ene fiɓi jaɓɓade Huwa Mohamed Sis hoorejo leydi Maroc mo ganduɗa jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Maroc ɗum ko guilay Hassan II ha yetti ɗum ko guilay Mohamed V ha yetti Hassan II ha yetti Huwa Mohamed Sis taw koye jokkodire golle gurdam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe gon jillu mangu duuma balɗe nayyi e ndeka leydi ndi Sénégal kono kadi nokku ngarɗuɗo tambiɗo ko fate banggue awo ma jikkadde leydi ndi ɗon ɗo Sumbe Juma taw kadi ganduɗa ko nokku moftirɗo ɗin liɗɗi bawɗe heblude sukaɓe hewɓe bawɗe gollinde kadi ɓiɓɓe gendi ndi hewɓe o nokku hoorejo leydi Sénégal kame nando mum Roi Maroc maɓe mbaw dardade ɗon gam hollidde ɓiɓɓe leydi ndi ganduɗa ngaalu mum ma tolno e milliard uji ɗiɗi koppareje franc CFA ko wanja hena maɓe jaa toon to Diamniadio no waɗa ko centre mawɗo keblowo wonande sukaɓe ko fate banggue fannuji certuɗi kala e gueɗe denduɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe gon jillu ma ɓeydo tabitinde jokkodirala hakkude leydi ndi Sénégal kam e leydi Maroc wi noon ko ambassadeur mo leydi Maroc taweteɗo to Dakar woni Hassan Nasri o hollitingal jokkodiral ko jokkodiral ɓooyngal kono kadi teskingal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe HSF ko médecin sans frontiére kamene ɓe kolliti garangal Huwa Mohamed Sis to Dakar lamorgo leydi Sénégal maɓe mbaw wullitade caɗele ɓen ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawol ɗen dañata ha tenti noon ɓen sukaɓe Afrique naɓe juukiɓe ɓen sukaɓe Afrique naɓe juukiɓe ɗum ko caggal nde police algérienne nanguiɓe ene hen kene fota wonde 49 Sénégal najo temedde tato e capanɗe jeegom e jee ɓen ko Guinée najo temedde tato e goho ɗum ko Mali najo kene tolno capantato e nayo ɗum ko Benin najo capantato
ɗum ko gambinajo sappo e ɗiɗo ɗum ko camerunajo taweteɓe to asmaka ene tawe e ceene ɗe niger haɓe jogui hen caɗele mawɗe no fewi yiddeɓe roi maroc kañum e hoore mum nde wallitaɓe beele ɓeɗe hen sukkaɓe lumbotoɓe ɗeɗo ceene tampoɓe beele kañumne wawa wadde hen darde mum no fewi jagorɗo cellal ɓallimo leydi sénégal woni mari hemesa ndiaye ngoma gonɗo e sunare o saaha mo gonen ɗum ko tinede kikiɗe hanki o jaltugol aduna joom galle makko toon to hôpital mo fana jayde weltare tv rende sunare e makko kam e gouvernement mo leydi sénégal kala jillo jagorɗo konu mo leydi france ɗum ko caggal nde iwi to abidjan lamorgo leydi côte d'ivoire waɗi jillo mum to dakar lamorgo leydi sénégal jonde hakkude makko e nando makko jagorɗo kono mo leydi sénégal woni maître sidiki kaba o dañi joɗodade hoorejo leydi ndi sénégal kono Macky Sall ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi holliti yidde france o saaha mo goɗen ko yeyde armée wonande koninkoɓe wonande laamu leydi sénégal ha sénégal ɓuura wawde tambade ɓeydude ndenka e kisal muma kanko hoorejo leydi ndi sénégal kikiɗe hanki o e nder ɓattake makko o neldi duwaw koreji wonande ɓen yaltuɓe aduna toon to leydi mali ɓen koninkoɓe faabu walla mbiyen koninkoɓe ɓe laafaji mbulaji tati wasɓe pittali mumen toon to diwana bandiagara o holliti ɓen ɓe cellani ɓe nde jomiraɗo ɓeydan ɗumen cellal ɓen yaltuɓen aduna nde jomiraɗo yurmatoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kanko mawɗo leydi ndi sénégala wadde ko moƴƴi tagata wasde haalede ɗum jeeyi sababu badala wonande khalifa général mo touba sirigne muntaga mbake on ceernajo gardiɗo muriɗen nannoɗe junggo e jiifa yaltini kene torno e temedere million ngam wallidde leydi turki e jaayiya musɗo baɗɗo toon ɓen nelaɓe makko ɓe woneli jettima to ambassadeur mo leydi turki tawiteɗo to dakar ɓe mbawi joɗodade makko ngam yettinde wonande on enveloppe baɗɗo temedere million mo khalifa o yaltini ene hen imam khatiba juma masalihul jinana ene hen alhaji makkiyu wonande fayi gonnoɗo ambassadeur leydi sénégal to turki ɓe mbawi yettinde ngam waddude hen konguɗi joɗɗi no fewi so tawi kadi ko ɓuuri ɗum ene jogano wanjete hen nde tawno ala ko jeranani jokkodiral hakkude leyɗele julɓe ha tenti kadi leydi ndi sénégal kame leydi wonande leydi turki kanko ambassadeur mo leydi turki wo yonni wonande ngal ɗo baɗal jongal no fewi pangal leydi turki iwgal e oɗo hen khalifa général mo mourita ittagola procureur wonande toɗɗaɗo ousmane diagne ittedemo ɗon ɗo procureur dakar addi hawlaji kewɗi woni hen garti e ɓulnade ya taw wona dossier wonande on dossier Adji Sarr Ousmane Sonko taw kadi ko dossier Serigne Bassirou Gueye gonnoɗo procureur hewɓe hen garti e yaññade ɗiɗon fannoji wonande ɗaɓɓande hujjiyanke Ousmane Sonko caggal nde dossier ji ɗi wonande juge Oumar Maham Diallo ɗi neldi dossier Ousmane Sonko Adji Sarr nelaɗi toon to chambre criminel oɗo sahane jertiniɓe no fewi ko wona ɗum ko noon ɓe ɗaɓɓirino nden ɗum nde wayloto wasa yaade toon kono nden ɗaɓɓande laataki kikiɗe hanki o to Kébémer wonande préfet haɗi manifestation seppo ngo yinno wadde ɗum yaadiɓe Pastef ɗum ko hande o 15 heures ha faynma 19 heures koɓe jinno wadde on holliti ɗum ko ɓittinde booli e hadde yimɓe yaade booli mumen ɗum wona hunde fonde laatade ngam hadde ɗum to Touba o warti walla o wari o wara ha hande ala taw ko anda hen fallu jaranode duuɓi 17 to ndindi noon ko sa iwi banggue Daara Jolof aɗa fayi Touba wuro ngo gadorɗa adde ɗon haɗimanade Touba ko ɗon tawa omo lappe leydi wonande laaɓi ene yuwi e nder reedu makko mo wasi fittanu makko andaka so kanko yuwi hoore makko ngam wartade walla ni ala so tawi ko juwaɗo ko wawi wonde kala ɓandu makko nawatta morgo saaha gendarmerie udditi hen losko mum yañgo no fewi haɓade dorok to Sédhiou peeɓama toon suko gorko gonnoɗo e moto mum caggal nde ɓen dadiɓe haɓatoɓe oɗon simme bonɗo jertina e makko ndewre makko koyguel ha toon to commune mo Janaba ko toon ɓe mbimo teeb ɓe nanguimo 25 kilo gramme huuɗo bonko ko woni ko tawa e makko 151 milita
yaadiɓe pastefa jagganoɓe alhamisa jawtuɗo sanga kuccam hakkunde Ousmane Sonko kame Mambay nya ɓen yaltunoɓe ne ceppa ñawore mabɓe ma laato ñalawma janggo ɗum ko caggal nde nden ñawore dirtina wattoya 16 lewru fanudo police taweteɓe to Saint-Louis teɓima kene tolnoy no gase jeeyo ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɓuuri hen hewde noon ko ɓiɓɓe malinaɓe ɗum ko caggal nde goto mabɓe kala yoɓi wonande temedere ujunaji sappo kamɓe kala ko ɗon ɓe mbanno candidat gam ƴettuɗon laaɗe yaɓande ton to maaje kaɗeɗe Espagne ɓen tata tumaɓe yinnaɓe ɗannindeɓe mbayi G Modou G El Faye ɓen won hen ɓe cuwa taw yitede kono won hen wiyaɓe teɓa FK ko ɓiɗɗo malinajo nangaɗo hanki o won nangal ko nokku mbiɗeɗo Jiguiya Bogo woɗɗani nokku mbiɗeɗo Tenkoto ene tawe e nder Kédougou e hoore mum kanko noon won nanguiɗa kene tolno e 250 tigre kene fotta wonde 60 détecteur to ganduɗa ko fiiluji wonande jeltinoji kanŋe miinoji ɗum woni ko jagguira waɗama défré subaka hande o toon to dombirdu tawetendu toon to Kédougou jeheten ko ha toon to Demeta sukaɓe Benno Bokk Yakar ɓe Demeta moɓodiri e gardugol coordinateur mabɓe Idrissa Dia ɓe kolliti aɓe jertina gardiɗo landa Pastef diwan mabɓe nde tawno toon ko soodo makki tan woni moɓe gembata 2024 ɓe dokka ɗum polgu nde tawno ɓe kolliti lamɗo goo ɗiɗi tati ala hen kala koɓe gandi so wona makki baɗanɗoɓe laabi garɗuɗi ha tenti noon ila mer fiilo mo ganduɗa hande filtomol to laabi baɗaɗi toon pooɗaɗi gila jum demet nokkuji tartiɗi ɗum kala kamɓe ala moɓe gandi so wona makki ɗum noon wonande 2024 kamɓe ko makki tan woni moɓe gembata jeheten ko tan to Ziguinchor taw yintona musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garanden kikiɗe hande o ton to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar asalmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanden ɗo e nder Ziguinchor radio Zig FM ɓe kolliti fontiriju Rosel ɗum ɗo de ko société wiyeteni ina woni ga e Ziguinchor gollima Bignona gollima Oussouye ɓe kolliti ɓe mbaɗi qimɗo mabɓe e hitande nde koɓe golli ko ɗum woni ɗeɗo balɗe koɓe ɓetanno e golle mabɓe ɓe kolliti weltare mabɓe. So en ummima ɗon eɗen gandi gasi ha laaɓi aljuma jawtuɗo wonno kasso Rajab ñande hen ñalle ko nogas e jeegom ne jofi nogas e jeeɗiɗi ñande hen woni Isra wol miraji kasso Rajab noon firti ɓe mbi ko Serigne Fallu ko nden jibina so arti eɓe mawnina ɓe mawnini ɗo e Ziguinchor noon ɓe kolliti noon metta mabɓe fewde e parti Pastef golle baɗaɗe to e bakke ɗe e gardugol mum neɗɗo mabɓe biyeteɗo Ousmane Sonko ɓe kolliti sunare mabɓe eko bonna toon ko kanko ɓe mbi o ari o yi ceerno o ñande aljuma hokkimo duwa wimo yo yaltu yo yah hoto waɗɗon manifestation yo fewtu Dakar o yalti ɓe mbaɗi ko wiliɓe ɗum no ɓe kolliti kamɓe ne metta mabɓe kamɓe almuɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe kolliti ko heddi hen ko mabɓe daro neɗɗo wawa wadde ɗo politique waɗa ɗon meeting ɗo Mbakke ɗo wona ɗo Touba ɗo ina adda bonande kala ko ƴitti bonande mabɓe dutte dow muɗum. Serigne Bass Abdou Gadiri eɗen gandi kanko woni porte parole Mouride en o holliti ñande kasso Rajab nde ɓe kolli ceernajo o holliti mette muɗum e ko waɗa to e Mbakke ko ɗum noon kamɓe foof mette mabɓe ɗe ko goote so ceerno o mettini ɓe mettini eɓe jakorino kanko so ari hokkama duwa o wiyama yoya o reɓat ko yamirore eɗen gandi tanum Serigne Touba ne wiye Abdou Karim o holliti kankone de wonde caggal Allah caggal Macky Sall e wattuɗum e jonde makko kanko e almuɓe makko fof o yamiri yoɓe mbaw hedde caggal mabɓe ɓe mbatta Macky Sall e jonde muɗum. Serigne Zakaria Baye Fall eɗen gandi kanko ardiɗo Baye Fall en to e Touba e porte parole makko gonɗo ɗo henno ɓe kolliti kamɓe fof dey eɓene caggal Allah caggal ceerno woni ko caggal Allah caggal président de la république Macky Sall ɓe kolliti kamɓe ko ndigal tan ko yamirore ɓe goni ɗo ceerno o wiɓe fof ko ɗo ɓe goni kamɓe almuɓe fof ɓe goni ɓodde wotere wonde caggal khalifa mabɓe Zakaria Fall e yamirdeɓe yoɓe gon Allah caggal président de la république Macky Sall ɓe kolliti Macky Sall ko holliɓe ko needi
hollani ɓe hay hunde ko waɗete ɗo joni ko ɗum noon kala politique mo hollani neydi walla biɗo ina bonna to e Touba ina bonna yamirore ɓe ngala e mum hande ɓe ngala e mum janggo. Weltar TV musidmen Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulahi Saar yallo ko walde jaam. Amadou Issaga Keɓe golle ma jooɗi peewi sen giwi to Ziguinchor Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie catal tambingal sumgoji leydi Mauritanie caggal nde itti gonnoɗo kolaɗo kuuɓal wonande ngal ɗon catal ñalawma hanki o ɓe toɗɗima kolaɗo kuuɓal keso woni secrétaire général Amadou Moussa Diallo on toɗɗa o saaha ngam hebbitinde ngal cetal beele kadi wawa yuɓɓinde golle ɗe yiiɗi yuɓɓinde ɗon ɗo ɓe goni e winditade ɗiɓɓe genniɗi ngam heɓanade sumgoji paaɗi e ndera leydi Mauritanie armée Mauritanie tambiɓe to banggue maaje ɓe erima ɗiɓɓe gennidi ha tenti noon e sukaɓe ɓe ganduɗa duuɓi 16 duuɓi 25 kala hen jiɗɗo wadde concours nadde armée to banggue marine nationale mo leydi Mauritanie aɓe guddita demuɗe mabɓe ngol udditgol noon ko 6 lewru tataɓuru 2023 woni lewru fandu 6 muɗum ha ganduɗa kene foti wonde 20 tataɓuru 2023 ko nden gasata on concours ɓe cohli ko duuɓi 16 ha duuɓi 25 so tawi a fewni ɗin ɗereji jahata ko to ñiɓirde mabɓe tawitende to Nouakchott ko toon mbawata joƴƴinoyde ngam wadde recruté sukaɓe ha mbawa gollade to banggue armée leydi ndi sifande nandiral hakkude cati ɗi jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie woni Abdel Salem wulde Mohamed Saleh hakkude muɗum e hoorejo walla mbiyen cukko hoorejo sel ko société France to banggue carburant to banggue Afrique de l'Ouest on gardiɗo on fannu ɓe mbawi sifodiri ɓiɗeɗo William ɓe cifodiri sifande ngal catal ene wawa yiilade ngaluji cuuɗiɗi tibbangue walla nde ndelam kuɓam e nder maaje kaaɗe ɗe leydi Mauritanie ha ɓuura wawde jokkodirde hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ɗe kala gouvernement mo Mauritanie hanki udditi jeune tamiya hane tawe e ndera wilaya mo Dahleta ɗum noon koye tasjiyada ngam yiilade kanŋe kono ne wonde nden kay kisal gendarmerie wata pelɓodire kame kareli mbadde toon ɗum siftinde on hoorejo leydi ndi walla mbiyen gouvernement mo leydi Mauritanie ƴettino pellital uddude o nokku kono sa udditama walla nde ɓen yiilotoɓe ko fate banggue kanŋeji haɓade ñaw biyeteɗo cancer ñalawma hande o campagne mawɗo umminama ɗon ɗo Nouakchott ɗo ngam haɓade cancer ha tenti noon ɓen sukaɓe fadɓe oɗon ñaw ngam wallidde jomumen ɗum noon ko ɓen étudiant ji taw ko médecin université mo Nouakchott ngam wallude yimɓeɓe ha keɓa traitement ji mumen taw koye ballal hay mbuɗa yoɓata mbaɗeɗa kadi ƴewdeɗa tene kadi mbasiyeɗa hen wasiyaji luggi no fewi ɗum udditi ko hande ha 25 nduɗo henna lewru ndu gonɗen sifande nandiral to banggue protocole hakkude wonande cate ɗiɗi tambiɗe ko fade banggue foot gendiji leyɗele ɗiɗe ko wayno fédération football mo leydi Mauritanie e gardugol Ahmed Wuld Yahya ene wondi kadi e gardiɗo fédération football mo leydi Espagne ɗum no waɗi koto Madrid ngam ɓeydude hattan nden ko to banggue coftal ɓalli wonande gendi leydi Mauritanie ngam ɓattodirde hakkude fédération ngaji ɗiɗi ɗi ha Mauritanie foot mum ɓuura wawde feñde e nder leyɗele windere nde kala tawassula landa mum gardiɗo diwan biyeteɗo Saydou Ahmed Wuld Ahmed o holliti wonande ɓen winditiɓe taw kadi ganduɗa koye doggol sumgoji to noggumiɗeɗo wad al nanga hewɓe hen e jayde al akhbar hewɓe hen koko geggi o saaha ganda kani holne jogori artoyde tene ganda ko ɗo goni hay goto tanɗaɗo keedi ɗum noon firti ko nden limore windita toon foti ko haytinede saabu hewɓe ko egguɓe jeehi jaade jawdi mumen woni hen goɗɗo yi jiitataki ɗon so wona ndungu ɗum noon firti koɗo saaha mo gonɗen ko fade banggue binditagol toon gam heɓanade sumgoji payaɗi foti ko ittede ha laaɓa monde Afrique ko jayde wiite noon e windande nde ɓe jaltini hanki ɓe kollitti Mohamed Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ari laɓɓitinde ngaalu mum ngu nanguira wiya koko alɗi
e dow kesuji e société je arɓe gollade leydi Mauritanie taw addi koye ngaalu mumena e dow inde gouvernement o koko alɗi hen ha wonti hen multimilliardaire ari e laɓɓitinde ngaalu mum o holliti ko ɓuuri hen hewde iwi koye dokke e kadoji e jeenale giwɗe leyɗele arabeɓe taw ko lamɓe mumen o holliti hen leydi goti nde inde mum haalaka taw ko leydi arabeɓe lamɗo mum dokkuɗomo kene tolno 50 millions koppareje dollar o holliti ɗum noon hay ɗum so tawi woni kam ala hen kala hojjiyankoɓe mum ko kaali ha wawi nande e juuɗe walla noppi ɓen tambiɓe ɗiɗon ɗereji ɗi o tuuma gam dirtindemo ko fate banggue koppareje ngaalu leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie yaltini kayitelum hanki gam hollirde wonande cuuɗi safara privé ɗi hinde clinique taweteɗi nde Nouakchott ha tenti ene ha leydi Mauritanie hanti ɓen mbaɗata ko fate banggue wonande ko fati e banggue consultation ngaji mumen ko 8h 14h 16h 22h firti tan ko 8h subaga ha fenma 22h ko hedde jamma kala ala kono kala mo ɗoftaki ngal kuulal jogorgal nadde golle mum ñande goo lewru fandu ndu wonande suudu mum safara koko uddate ha tiiɗa fawe kadi ko teddi e dow muɗɗuma to leydi Mali konin koɓe tatto ɓe laafaji mbulaji ɓe hinde MINUSMA loni taw ko Sénégal naɓe mbasi pittali mumen ɗum ko hanki o nogasi goo lewru février yanoɓe loydoyade taw ko loyde mumen ndeɓe gartanno nde aɓe gaari nokkubire ɗo sogo biya koyne wona nogase 9 kilométre hakkude Bandiagara ɗon ɓe jano mission nokkubire heɗo uga sogo ko toon ɓe jano ɓe gartanno ko nden ɓe jaɓɓi pittol artisanal tatoye mabɓe mbasi pittali men joye mabɓe gañima hen gañande musɗe no fewi to leydi Mali keddotoɗen yonnani appela Mali hay seeɗa pelle kewɗe dawriyankoje jonnani yogay société civile kame pelle dawriyankoje jonnani ñande nogas ndu lewru woni hecci hanki o noddandu ndu société civile kame yogay pelle dawriyankoje juɓɓinno meeting conférence mawɗo toon to maison de la presse ha ganduɗa nokku o dañi arɓe toon gaddi toon fitinaji keeli toon gueɗe kewɗe bonni conférence o ɓe kolliti ɗum wona hunde yonde no fewi ɗum ko partiji kewɗi dentuɗi gam ƴettude miijo men wadde conférence ko fate banggue leydi ndi no joguirani e heɓanade sumgoji paaɗi so tawi ne jogori latade 2024 ɓe kolliti ɓe jonnani ɗiɗon fitinaji jahowo koyɗe jaam hakkude leydi Mali kame CEDEAO gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria woni Goodluck Jonathan o holliti hoolare makko ɗum ko caggal nde o joɗodi e ardiɓe transition ɓen kolliti konngol ngol kokkiri wonandema sumgoji laato 2024 ala en kala ko wayloto holliti dejgol ɓernde gam dogde koyɗe jaam hakkude wonande leydi Mali kam e CEDEAO conférence ko fate banggue magistrature taw koye régional taw ko fate banggue leyɗele taariɗe leydi Mali kame union ko fate banggue union nationale de magistrature ene wonde ko fate banggue conseil supérieur ko fate banggue magistrature woni ko yuɓɓina taw koye leyɗele taariɗe leydi Mali fuɗɗi ko hanki o ha nogase joyindu lewre tawtorede colonel Assimi Goïta gam yurnitade ko fate banggue ñawoje e wossodirde miijoji hesɗitinde e gueɗe kewɗe ha ɓuura yuɓɓude e ko fate banggue ɗin cuuɗi tribinoji to bankasa yuɓɓinama toon dando pucci kene tolno e 90 puccu taw koye pelle tati ɗum noon ko yidde rendinde cercle aji tati beele kamɓe kala mosnude e jalnude e yejjitinde sunu kame caɗele taweteɗe toon to diwan nokku toon to diwan koro kame Bandiagara ene wondi kadi bankas ɗiɗo hen diwnoji tati ndenti gam yidde weltinde ɓesguji mumen e welditinde ha yimɓe kala jejjita caɗele guurade toon Adama Guindo jeeɗato wuuro Adjoua taw kadi en tawe nder cercle mo kono ko nawi hayo kono kadi ɓe kolliti beldal mangala tafama toon beele kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto to gawo ko dépôt essence goto sumi toon fettande mawde no fewi to leegal bitegal Aljana Badja ha ganduɗa yimɓe hewɓe gañima hen nawat to hôpital kono haɗo andaka taw
holko jeyi sababu ndeɗon fettande jeheten ko tonto leydi Gambi taw tona musidɗo men koddanene Abouba ko faade banggue ñalɗi diine juɓɓinaɗi toon koddanene Abouba. ko noon tigi Allah jarama on jarama hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji menen ñalawma hande o ko imam alhaji ceerno Moussa Ba yuɓɓini ziyare timmode deftere e mawlidin nabiyu mo waɗata e kala hitande ɗo e wuuro men Serekunda e leegal bitegal Kololi heeɓi tawtorede ɗum khilifaɓe diine hewɓe ummiɓe to leydi men Sénégal e ɗo e leydi men Gambi e shurufa en woni shérifaɓe tawtorama taw kadi ummiɓe to leydi Sénégal e leydi meɗen te Gambi kono noon tawtorama kadi Sérif Alhassane ceerno taw ko nelaɗo tedduɗo gummiɗo toon to wuuro men teddugo taw neli ɗum kadi ko ceerno men Ibnu Oumar ceerno neli ɗum gam wawa arde tawtorede nde ɗo ñalande kanko Chérif Alhassane ceerno o holliri beelama makko mawɗo fewde e ngal ɗo dental e weltanade ceernajo e weltanade kadi ɓesgu leydi Gambie e Sénégal e julɓe kala to goni e windere nde o duwima ene wayno kadi tawtorama biyeteɗo Elhaj Malick Dia maire mo Kandiala kono kadi tawtorama maire mo wuuro Serekunda taw lomtini ko biyeteɗo Famara Fofana kono kadi tawtorama ambassadeur mo leydi Sénégal Basirou Sène holliri beelama mum mawɗo fewde e khalifa tedduɗo mo Madina Gounass Elhaj Ceerno Amadou Tidiane Ba o gila ɓe goni France eɓe jokkodiri ha ɗo hennete ñalawma hande o holliri beelam makko mawɗo e ngal ɗo dental heeɓi tawtorede député mo diaspora jooɗi ɗo e Banjul biteɗo Birane Sakho taw jeeya koye landa hoorejo leydi mo Sénégal hono président Macky Sall kono kadi tawtorama coordinateur APR mo ganduɗa kadi gonɗo ɗo e nder Banjul biteɗo Samba Kori Dia taw lomtini ko biteɗo Bimbi Ba tawtorama kadi Chérif Issa Haydara ummi ko toon to weeli ngara e shérifaɓe ummiɓe to Thilone e shérifaɓe ummiɓe ɗo e nder leydi men Gambi no fotiri o ceerno Moussa Ba noon holliri beelama mum mawɗo fewde e dental ngal e julɓe ɓe duwnima ummol islam o kala hokkiri aadi noon hitande faade e wiidemo tan yo Allah wat jaam e leyɗele ɗe kala ko denen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Kololi koddanen Abouba sen giwi toon to Serekunda leydi Gambi koto Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya hanki arti e haalande mum gam hestitinde e rango mum wonande ɓenninta hay ñalawma goto ko fate banggue transition mo rokkiri ɗum noon transition mo ganduɗa puɗɗiɗo golle mum ñande goo lewru janvier 2023 duuɓi ɗiɗi so timmi tan ko kabɓuɗo bagage makko wonande ɓiɓɓe leydi gembo gam suɓade horejo leydi mumen siftindon colonel Mamadou Doumbouya kam ittuno lefol laamu wonande Alpha Condé 2 septembre 2021 o holliti tan ko duuɓi ɗiɗi ɗum noon fuɗɗi ko 2 janvier 2023 ɗo e duuɓi ɗiɗi tan ko kaɓɓo bagage makko to Conakry police fawi juuɗe mum e fedde bandiji jeegom awoɓe e posuji janani galleji janani magasin janani kame boli e autoji e motoji janani kala kamɓe noon ɓe nanguira ko ɓornade teniji mintaheɓe jogade fetilaji ɗi hinde armée leydi ndi ɓe tawama e juuɗe ɓoyatama ɓe ndaro e yeeso procureur to leydi Côte d'Ivoire udditgol keeri hakkude mum e leyɗele mum ta tenti ko wayno hakkude mum e leydi Mali Burkina Faso ɗum ko ñande 15 lewru février caggal batu jagorɗe duuɓi ɗiɗi ko udda wona moni kala wawi rewde ɗon wona kala wawi nadde ɗon holliti landa lora bagbo ko jeyno sababu ha udda kene tolno e duuɓi ɗiɗi ɗum woni koɓe namdi gouvernement son Dramani Ouattara hay so tawi woni ko covid-19 aduna oɗon sababu Burkina Faso ñande 20 février 2023 kene tolno e 15 koninke mbasi pittal men ɗum ko hecci hanki kikiɗe tono ko ɓiɗeɗo tin akfo waɗɗani keerol hakkude leydi Burkina kame leydi Mali 19 neɗɗo mbasi pittal men ko ɓuuri hewde majji cuwata o yiite ɗum ko communiqué moɓe jaltini hanki o to Soudan seppoji gulɗi jaw hanki mbaɗi toon to Khartoum ha hande wullitade wiide général Abdel Fattah al-Burhan derguinnoɗo lefol laamu guila tan 2021 nde tottita laamu ngu civil en kala kene wiye mintaheɓe nde goɗɗitto laamu ngu ha laaɓa tottita ɓen dawri yankoɓe gam teskede guila 2021 on coup d'état bannoɗo ha yettiɗo kala seppoji bannoji kala mum dañi sababu hakken tolno temedere e 14 fittandu heddi hena jeheten koto joolam jaɓeri toon to Israël hakkude Palestine hanki ko reedo wargo woni ko fukka
e ɓesguji Palestine naɓe to nokku meɗen mo mbiyata Nablus noon woɗɗani Cisjordanie wi jagoɗɗo celal ɓalli mo leydi Palestine jeenayi ɓiɓɓe Palestine naɓe mbasi hen pittali mumen to Brésil ko inondation ari toon yoolayru ne wonde yerɓande ɓakke jeeyi sababu ha capanɗe nayo neɗɗo mbasen pittali mumen lula hoorejo leydi waɗi toon jillumuma Corée du Sud heeɓi ko yinno ɓiɓɓe mum so woni hen kay wiide jiiɗi ko potal hakkude debbo e debbo kamɓe gorko e gorko mbatta ñajjene jaahay booli ene ndesodira wonande suudu ñawore tewndu jaɓaniɓe ɓe jeeyama e comité LGBT ɗum noon ko hunde salanode e ndeka leydi ndi to leydi France ko professeur goto wara subaka hande o taw kadi warimo ko élève makko on wardimo noon ko arme blanche ne wona laaɓi ne wona goɗɗoma to no ko mbiyeɗo Saint Jean de Louise ko toon ɗum ɗon a waɗi jeheten ko toon to Royaume-Uni ex sénateur nigérianajo biyeteɗo Iko nangganoɗo toon gadduɗo suka nigérianajo toon to Londres gam ittude rein oɗon suka mo duuɓi nogas e goho rokkude ɓiyum debbo mo duuɓi nogas e joyyi darima hanke yeeso suudu ñawore hayso tawi ha hande ala taw ko laaɓi hen hakkude mabɓe no gueɗɗe kala jaari musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande no kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranena